بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. أيها المستمعون والمستمعات الكريمون والكريمات، نحييكم في هذا الصباح المبارك في إذاعة Bonheur. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, laaɓi hannde e yetteede. Ɗen toriimo yo juul e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mo o neli e meɗen sabu yurmeende. Yo juul e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fof e kala wattuɗo batteeji maɓɓe ɗin ka diina, rewi Allah no ɓe rewirno Allah non, Allah tawa ɗen tawa e maɓɓe. Amin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe Radio Bonheur fewndo ɗo, on salminaama salminaango lislaamu ngon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray hannde, ko wonɗen e yewtude ɗo, ko woni on e yewtude haray ka micro ɗo ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari. No annduɗen noon haray e alarbaaji ɗen fof, o leere ɗo ɓorde 11 heures haa e midi. Hari noon ko darsu fiqhu jogiɗen, en fuɗɗino ka fii gollondire. Hannde toɓɓere men nden ɗo, hannde nde yewteten fii mum nden, inchallahu ta'ala, si Allah hoddiri, koko wi'etee al ilma al almaniya, maana, anngal diina, ma, mouvement social haɓooɓe diina, faalaaɓe yo jamaa on wonu, hara ko jamaa mo alaa diina. Donc, haray ko nden toɓɓere ɗon wonɗen e yewtude fii muɗum hannde. Ko honɗum waɗi, hannde ɓen ɗon askintiniiɓe on ɗon mouvement, wonɗo e on ɗon mouvement, hannde hiɓe jogitii, bulonje buy ka tawata si ɓe seeriiɗe, haray lislaamu on ɗeɗɗoto nokkeeli buy. Hannde ko ɓuri ɓattaade kon fewndo ɗo ko haɗugol wano jiwɓe tiggiiɓe ma jiwɓe buumiiɓe ɓen naatugol ka examen ji, woni ko brevet ma woni ko ka examen naatugol septième, woni ko waɗooɓe bac ɓen. Haray no woodi e centre ji goo ɗi tawata darike haɗi jiwɓe tiggiiɓe ɓen, wii ko bee ɓe itta tiggaare nden few, ɓe darnira ni hoore maɓɓe ɓe naata. Goonga centre ji goo, haɗaali, kono centre ji goo darike haɗi sakkike. Ɓen wonɓe e sakkaade ɗum, si tawii hiɓe askintinni ka diina, wonde hiɓe juula, wonde hiɓe hoora. Haray ɓee ɗoo ko ɓe wi'etee al ilmaniyuuna, yani ko yimɓe wi'uɓe ko julɓe, kono ɓe faalaaka diina kan yaha ka e nder ngurndan yimɓe ɓen. Ngol konngol ɗoo ko wi'etee kon al almaniya, ɓe inni ko mustalahun sinaiyun lam yu'raf fil qawamis al arabiyya. Konngol wi'ugol al almaniya, ngol konngol ko konngol kesol moƴƴinaangol, labinaa fii yo waawu jaɓaade, kono hari ngol anndaaka law fewndo ko lislaamu fewjata. Fayda konngol ngol tigi tigi ko ngol firata ko alladiniya, yani ko anngal diina. Ko neɗɗo mo alaa diina, humaaki hay nokku e diina. Ko ɗum woni ko ngol firata. Kono ɓe jaɓaali ngol firirde non. Ɓe firiri ngol firooji ɗi tawata haqqillaaji ɓe haqqillaaji mum juutaa ɓen, haqqille mum no waawi ƴettude ngol. Ɓe inni ngol ko faslu diini ani dawla. Ko senndindirgol hakkunde diina kan e État on. Senndirgol hakkunde diina kan e politique on. No gasa si wowliraama non, woɓɓe goo nana inna, hii, moodi diina, alaa ko naadi diina e nder politique, alaa ko naadi diina e nder golleeji État, ka administration, ka économie, ka militaire, e ɗin piiji fii gereeji e fii relation ji international, alaa ko naadi diina e ɗum. Moodi diina kan yo haaɗu ka juulirde. Donc, ɓe tawi wi'ugol, wowlugol ngol konngol ɗon, ko ɗon ɓuri ɓattaade e haqqille yimɓe ɓen. Edi si ɓe inni, awa ko menen ko ɓe alaa diina. Ko mouvement mo alaa diina. Ko ɗum waɗi, deftere, British ɓe ɓen, deftere ɓurnde mawnude nde ɓe ɓuri teddinde, ɓe tuuginoo e muuɗum, no wi'ee Da'iratul Ma'arif al Britaniya. Nde ɗo deftere nde waɗi taarifi, nde firi ngol konngol wi'etengol al almaniya. Ko honno kamɓe ɓe firi ngol konngol ton? Ɓe inni al almaniya harakatun ijtimaiyatun tahdifu ila sarfi nnasi wal ihtimami sarfi nnasi anil akhirati wal ihtimami bid dunya wahdaha. Wo ko wi'ete almaniya, ngol konngol ko ngol firi, wo ko mouvement social jo, ko jama wonɗo e nder yimɓe ɓen, wonɓe e memminaade, e etaade, e wakkilaade. Honno ɓe woni e wakkilaade fii muɗum, fii yo tabutu, ko fii ittugol yimɓe ɓen, fii hittingol fii laakhara, e gollangol laakhara, natta ɓe e fii hittingol fii aduna on tun, yanganagol aduna on tun, fii heɓugol aduna on tun, hara fii laakhara on yejjitaama, wallinaama to. Kamɓe ko non ɓe firiri ngol konngol. Naam, konngol ngol, ɗon ko ɓe firi kon, no, ko ɗum woni ko selli, no ɓeydo ɗon tun seeɗa. O mouvement ɗo, ma o jama askintinniiɓe e nde fedde ɗo, ɓe inni ko laawol kesol. Na wonde makko neeɓungol haa ko sinca. Si mi inni na neeɓungol haa ko sinca, tindinaali wonde ngol heɓaali goy duuɓi 100, ngol heɓi duuɓi 100. Kono si ndaaraama kanngol e argol l'islam, taway l'islam no attori ngol duuɓi 100 buy. Bal no gasa ngol ɓuri duuɓi 800 ma 900, har l'islamu tabiti, ñaawi yimɓe ɓen ka ngurdam maɓɓe e ka fii laakhara maɓɓe, tawi ngurdam neɗɗo ɗam fuu on tumaati ko ñaawata ɗam ko l'islam. Ko honno o rewirta Allah, ko honno o wuurirta kadi ɓorde e ɗaɓɓugol arsike, haa e gollondiral, haa e laamagol ngol, haa e piiji Allah ɗin 12. Non fow l'islam no wowli fii muɗum, no sifi ko honno julɗo on wa'ata si tawi o woni e ɗin nokkuuli. Jooni non ngol laawol kesol ɗo, ngol ari, ngol sinca ɓaawo ɗum. So yiltitike seeɗa ka taarikh, sabu sinceede ngol laawol ɗo, en taway sabu sincegol laawol ngol no yowondiri taw e colonisation ko Porto ɓen colonisunoo leyɗe julɓe ɓen kon. Ɗon anndi, saa'i goo ɓe tumbondiri, ɓe ndaari, ɓe tawi l'islam on no jogii doole, no jogii khilaafa, yani no woodi ka julɓe ɓen humii. Hiɓe mari lanɗo gooto. Si o wowli, ko ɗum ɗon fow watta. Si o haɗi, fow accay. Ɓe tawi ngol ɓoggol ɗo, ngol biribiriwol ɗo, si ngol taƴaaka, ngol feppita, haray julɓe ɓen wela huutorde. Sabuna julɗo ko o wonoyi ka woɗɗi wo, ko o wonoyi ka woɗɗi, haray himo jentiti yamiroore khalifa makko on. Ko khalifa makko on wi'i mo kon, ko ɗum o watta, ko o woɗɗitoyi wo. Donc, jooni non, ɓe miiji ko honno ɓe taƴirta ndi laamateeri o lanɗo julɓe, ɓe waɗa ɗum kuntoy kuntoy, peccoy peccoy, tawa peccum bee e kuma welda, peccum bee e kuma no, kum bee no ñaawirde feere, hara naa ko kunɗa ñaawirta kon, on tumaati laamu julɓe ɓen yana. Si laamu julɓe ɓen yani, haray ɓe metta huɓindaade hannde kadi, ɓe metta laamaade. Oɗo Premier Ministre Grande-Bretagne wiyeteeɗo Gladstone, jentite himo yewta ɗo plan makko fii no o colonisira Afrique ɗo, ma fii no Porto ɓen colonisira Afrique ɗo. Tawi ko be o weeɓitana ɗum ɗon parlement Grande-Bretagne on. O wi'i yeeso maɓɓe, o wi'i, "Ma dama hadha al-Qur'anu bayna yaday al-muslimina, falan tastati'a Uruba an tusaytira ala al-sharqi wala ala al-muslimina fi ayyi juz'in min al-alam, bal la takunu Uruba nafsuha fi aman." O inni kanko oɗo Premier Ministre Grande-Bretagne, ɗum noon ko neeɓuɗum ni, ko 1800 e goɗɗum o wowli ngol konngol ɗo. O wi fannin Nde Alqur'aanaare no yeeso julɓe ɓen hiɓe jogitiinde, hiɓe gollitirde nde, Europe waawata hettude Moyen-Orient waɗa ko faala. Bal ɓe waawata hendaade julɓe ɓen, ɓe waɗa ɓe ko ɓe faala, kala ka julɓe waawi wonde. Wurin haray hay kamɓe Europe ton e hoore maɓɓe haray ɓe hoolaaki. Haray hoolaare alaa ka maɓɓe, wota julɓe ɓen yahu yanoya e maɓɓe ton ma waɗa ɓe ton ko ɓe yiɗaa, ɓe yarlaaki. Jooni non, ministre ɓe ɗiɗo, ministre jo France e ministre jo Allemagne, o yana wiyee Sykes, o yana wiyee Picot, ɓe waɗi non plan ko honno ɓe waawata hettirde leyɗe julɓe ɓen. No jeyaa e plan ji ko ɓe waɗi kon, ɓe inni waɗen piiji nayi. Aranun ɗum, naɓen militaire direct, haɓen ɓe ka terrain. Ɗimmun ɗum, imminen woɓɓe goo ko yaha janngoya taho diina kan moƴƴi, diina l'islam, annda ko honto waawete rewde haa bonnen l'islam on, ɓay sa anndaali huunde, a waawataa nde bonnude. Tataɓun ɗum, imminen woɓɓe goo ɓe wi'eteeɓe mubashirin, yani yimɓe diina men kan ko yaha weltinira yimɓe ɓen, nodda e diina men kan, etoɗen haa hetten yimɓe buy ɓe alaano diina, wano wonɓe Afrik ɓe alaa diina, ma wonɓe e diina l'islam kono hara ɓe diina kan sella moƴƴi, ɓe jannga ko ɓe fintun ɓe tawi, etoɗen haa watten ɓe e nder diina men kan. Nayaɓun ɗum, etoɗen jamaaji annasara e jamaaji alyahuudu e jamaaji askintinniiɓe e l'islam, tawa kono l'islam on no woɗɗiti ɓe, ɓe woɗɗiti l'islam, wano batiniyankooɓe ɓen, ɗum ko Shi'a Rafida e Mu'tazila en e Jahmiya en. Etoɗen ɓen ɗon, sembinen ɓen ɗon, dolninen ɓen ɗon, jonnen ɓe priorité e piiji ɗin fof haa ɓe waawa bonnande en kamɓe tigi l'islaamu selluɗo on. Heddo l'islam koɓolal ngal ko alda, yani ƴi'al ngal alda e mbuso, alda e teewu. Donc, ɗin ɗon planji ɓe waɗi ɗi, ɓe heɓi, ɓe admi e muɗum moƴƴi, ɓe heɓi ko ɓe faalno ko e muɗum, sabu ɓe heɓi julɓe tigi, ɓe ƴetta, ɓe watta e maɓɓe ko haɓa julɓe ɓen. Sabu ko waɗi haa khilaafa on, khilaafa Usmaniya on yani, ko tawde julɓe goo tawtiiɓe kamɓe heeferɓe ɓen ka safuuji maɓɓe, ma hay si ɓe ka safuuji julɓe ɓen, kono hara ko ɓeya to ɓe woni e gollande. Ko kamɓe jonnata ɓe renseignement ji ɗin, kamɓe yeetotooɓe ka ɓe yaarata, kamɓe yeetotooɓe ka oɗa woni e ka oɗa woni. Ɗon on ɓe fooli, telen ka militaire ɓe fooli. Jooni non ɓay ɓe fooli, ɓe hendike, ɓe colonisi, ɓe jooɗike, ɓe senditi leyɗe julɓe ɓen, ɓe waɗi peccoy peccoy. Ɓe inni jooni non ko honɗum heedi ɗo? Ɓe inni ko heedi ɗo ko ittugol sharia l'islam mo ɓe woni e ñaawirde on ka justice. Adden luwaaji men créaaɗi ɗin, hara ko ɗin ɗon ñaawata. Ko honto ɓe fuɗɗori ɗum? Ko e leydi no wi'e Inde, ko ɓen ɓe fuɗɗori sanjugol e on sharia l'islam adda loi créée. E leydi ɗimmiri ndin ko Algérie, tataɓiri ndin ko leydi Misra. Ndin leydi Misra, eɗen anndi ko wi'etee Ismail Khoudiyoy, fewndo ko o laami, ko kanko wattiti sharia on, itti sharia on, addi loi créée, lontini. E o heddinani sharia l'islam on seeɗa, telen ka ñaawooje affaire famille, ka ƴettere, e ka cergal, e ka ndondi, lutti beru ɗum ɗon tun kono. Amma wano qisaasu en, yottagol mo wari yo warte, mo wujji yo junngo mum taƴe, mo jeeni tawi ko ƴettuɗo ma ƴettaaɗo yo ware. Sifa wano ɗin ɗon fof, ɗum ɗon fof pottina to l'islam on tawi wona yo naatu ka affaire ji, ka crime ji e ko waytata wano non. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, ɓe anndi ɗon, ɓe fooli ɗon, ɓe inni jooni ndaaren fii jannde l'islam nden tigi ka lekkolji, ko wiyetee kon almanatul madahib, almanatul manahij. Yo yen waɗu kadi ko janngetee ka lekkolji kon hara na l'islam, na matière ji l'islam alaa e muɗum tentini l'islam wuuruɗo on, wowloowo fii ñaawooje, wowloowo fii jihaadi, wowloowo fii ɓural julɓe ɓen, wowloowo fii heeferɓe ɓen, sifa wano ɗum, ɗum ɗon na yo waɗe toon fes. Ɓe itti ɗum ɗon few tigi on, woni jooni jannde ɓorde ka primaire haa on tigi hewta fayde ka université, ɓe waɗi lekkolji goo ɗin ɗon wonaa yo fii diina jannge toon few. Fii kala ɓe acci lekkolji goɗɗi goo ka sera, ɗin ɗon ɓe ni, yani julɓe no waawi janngol toon diina, ella alaa. Kono ɓe moƴƴiniri ɗiɗa fii yo tawa yiiɗo ɗi wo inna min ɓiɗɗo an ko ɗa janngata. Ɓe lo'ini ɗi lekkolji ɗin ka diina kan janngete toon, haa tawi hay janngoɓe ɓen tigi faaltaake janngugol toon. Ɗi to no mahana, no moƴƴi, lekkol ɓen no danka, professeur ɓen yoɓete ko kelɗi, awa piiji ɗin fof no timmi. Ka lekkolji ka diina on janngete toon, tawi hay huunde fayda sa yahi, a tawa ino wayi wano duɗe ɗen ka meɗen ni fayda. Tawi lekkol ɓen tigi, woɓɓe ko hulɓinirta ɓiɓɓe mum ɓen ko innata, si a wakkilaaki janngoɗa ɗo, si a eswi e o université ɗo, min naɓete goy ka lekkolji diina, min naɓete Azhar. Donc, ɓe eti ɗum ɗon kadi haa ɓe fooli. En anndi jooni haray ko noon ɓe woniri. Ɓe watti plan goɗɗo goo, ɓe inni ko sina'atu al kawadir al mahalliya li taquma maqama al musta'mir lamma yakhruju. Hiɓe annduno ɓe neeɓataano colonisugol leyɗe ɗe ɓe colonise ɗen. Ko waɗi colonisation on no wondani ɓe e nafa, kono wondani ɓe kadi e donngal. No wondani ɓe e financement ji mawlnaaɗi, ko kamɓe woni mahude lekkolji ɗin, kamɓe mahata labtaneeji ɗin, kamɓe mahata ɓe bureau ji administration on ka wonata toon, immeuble ji ɗin fof kamɓe woni e waɗde, kamɓe yoɓata militaire, kamɓe yoɓata ɗum ɗo e ɗum ɗo. Fii kala ko jawle leydi ndin ɓe woni e yaltinde, ɓe waɗa source maɓɓe arano on, ɓe moƴƴinoya, ɓe heɓa tonooji buy, ɓe artira seeɗa, ɓe finansa ɗum ɗa. Kono ɓe inni ɓe anndi, ɓay no woodi wonɓe e dartaade, e révolte ji bus no woodi, révolution ji no woodi, cenɗe ɗen fof, ɓe anndi ɗum ɗo duumataako, ɓe wonta ɗo ɓe duumo. Ɓe inni jooni, moƴƴinen lontotooɓe en, hara ko ɓiɓɓe leydi ndin. Hara ɓen ɗon ko ɗemngal yimɓe leydi ndin wowlata, ko couleur yimɓe leydi ndin ɓe jogii, kono ko miijooji men e ideeji meɗen e yamirooji men, ko ɗum ɓe gollitirta. Ɓe formi ɓen ɗon, ɓe danki ɓen ɗon, imma ɓe naɓa ɓe ka leyɗe maɓɓe, ɓe formoya, ma ɓe forma ɓe ka leyɗe tigi ka ɓe colonise toon. Ɓe dari, ɓe wakkili haa tawa ko ɓen ɗon hendoto laamu ngun. Si ɓen ɗon hendike laamu ngun, kamɓe jogii, ɓe jogii remote control on to, si ɓe ñoƴƴi bouton, ko ɓe wi'i oya waɗu o, ko ɗum oya woni waɗde. Donc, ko ɗo non ɓe haɓɓiti jooni kadi beru julɓe luttutunooɓe ɓen ɓe tawata no tami e diina mum kan, accitaali, ɓe addi o mouvement ɗo ko wiyetee almaniya, e wonugol alaa diina, ɓe addi ɓen ɗon kadi e noone, e konti civilisation, konti liberté, konti jeygol hoore mum, hettugol hoore muɗum, waɗugol ko faalaa. E ɗen inɗe, inɗe labaaɗe, si a nanii ɗe, inna moodi, moodi ɗum ɗo hino moƴƴi, si mi heɓaali ɗum ɗo, haray mi faɗii ko mi haanunoo heɓude. Ɓe addi ɗi mouvement ji kadi, ɓe memmini fii yo yimɓe julɓe ɓen fow fayda yo accutu diina mum kan, ɓe jokka ɗum ɗon kadi, ɓe wona iihi ka innde ko julɗo yo, kono ka golle, ko golle keefeero. Ɓe ndaari nde innde ɗo al almaniya. Ɓe tawi si ɓe inni jooni al ilhadiya, ngol konngol ɗon ilhadiya, yani ko bugagol diina, bugiiɗo diina, sortiiɗo e diina, yaltuɗo e diina, ngol konngol ɗon ngol jaɓantaako yimɓe ɓen. Si ɓe inni al nifaq, al nifaqiya, naafiqiyankeyaagal, yani fof no anndi ngol konngol ɗon, no anndaa ko ngol firata. Si ɓe inni al kufriya, ɗum ɗon kadi no anndaa ko honɗum haray ko yimɓe ɓen, yimɓe fof hara no faami ko. Si ɓe innama al ibahiya, dagingol piiji ɗin fof alaa ko harmi, ɗum ɗon kadi yimɓe ɓen haray no anndi ko ngol konngol firata, ɓe buy jaɓataa. Ɓe addi al almaniya, ɓe faamini ko ilm, ko e science, ɓe faamini ko science, ko ganndal, yani ko mouvement mahiiɗo e hoore ganndal, e hoore faamu. Kono wonaa ɗum konngol ngol firata, no konngol ngol no suuɗi nder ton ko faandaa kon. Yimɓe ɓen jaɓi, woɓɓe goo jaɓiri sabu ko feeñi kon e konngol ngol, ko wiigol ko ɓe, ɓay woɓɓe ko wiyete ko al ilmaniya, ko selli ko na ilmaniya, ko almaniya. Konngol ngol yowondiraa e fii ganndal few, wonaa fii science fes. Yani ko mouvement tigi on, taarifu makko on selluɗo on tigi, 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 ko al haraka al ijtimaiya tahdif ila al qada'i ala dini wa iqamati al mujtama'i ala asasin la dini. Ko tigi tigi ko ngol konngol, ko ngol firata. Ma o mouvement ko firata ko mouvement social jo mo tawata ko faandi ko gaynugol diina, meha diina kan, mula diina kan, few, fitta ka, laɓɓina pos, waɗa jama, forma jama social, jama communauté mo tawata alaa diina, few haccitande mum alaa e diina. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi ko konngol ngol firata. Fii kala kamɓe ko ɓe firirta konngol ngol, ko wi'ugol ko senndindirgol hakkunde diina kan e dawla on. Kono tigi tigi ko ɓe faala ko senndindirgol diina kan e ngurndan neɗɗo on. Jooni diina kan yo naatu ka no jawdi ndin ɗaɓɓirtee non, kono ɗaɓɓiraa wo. No Lislaamu inni no harmiri, ella alaa yo ɗaɓɓe. No Lislaamu wi'i no dagori, yo ɗaɓɓe. E fii jawdi ndin, si ndi heɓike ka ndi finansetee ɗon, wonaa yo jawdi ndin finanse fii Lislaam, fii diina, few. E wonaa yo Lislaam on wowlu fii politique few. Wonaa yo Lislaam on wowlu fii affaire ɗum ɗo, zina en, e yargol beere en, piiji harmuɗi fof ko yo terte mo bee waɗa ko faala. Tigi on ko ɗum wi'etee faslu addiini anil hayaati. Ko senndindirgol diina kan e ngurndan yimɓe ɓen. Mo bee yo wuuru hara naa e hoore diina, wuura no faaliraa non faale muɗum. Sabu kamɓe, gaaya maɓɓe on, hattirde ko ɓe faalaa kon. Hattirde ko ɓe faalaa kon, hattirde yelaaji maɓɓe ɗin, ko yo aduna on yo welu, yo aduna on yo heɓo, yo neweende yo woodu e aduna on, yo heɓugol woodu e aduna on, yo dakamme, yo mo bee yo dakmitor no faaliraa, yo ñaamu ko welani ɗum, yo yaru ko welani ɗum, yo dakmito ko ka ɓernde mum ɓutti, e yo waɗu ko faalaa wo fii wonkii mun kin ko noddi kon, tawa alaa wi'oowo ma ɗum ɗo accu ɗum ɗo, ɗum ɗo terto ɗum ɗo. O anndi ko ɗum waɗi, wano si en ndaari jooni en taway kamɓe portooɓe ɓen hiɓe jogii ngantugoy ko ɓe noddiri e ɗum kon fii senndigol hakkunde diina kan e dawla on, parce que hari diina kan tampinii ɓe moƴƴi. Hari Qasawisa en, yaani karamokooɓe maɓɓe wonɓe ka église ɓen, hari ɓe tampini, hari ko kamɓe laami, kamɓe jonnata ordre. Ɓe waawi wiide o lanɗo ɗo hannde ko yo ware. Diina kan wi'i ko yo ware, ɗon e ɗon o ware. Ɓe inna jooma ndi jawdi ɗo, o milliardaire jo ɗo, diina kan wi'i yo ware, o ware. Ɓe ndaara kelɗuɓe ɓen fof, ɓe inna ɓen ɗon yo ware. Ɓe jogii yimɓe ɓen jogalde yiite e njandi. Donc, ko ɗum waɗi o révolution française, ko ɗum defunoo yo ɓe waɗ on révolution. Kamɓe ɓe waɗi shi'ar maɓɓe, ko honɗum ɓe wanno pancarte maɓɓe on? Pancarte maɓɓe on ɓe inni wo ko: "Ashniqu akhira malikin bi am'a akhir qissisin." Qissisin. Ɓe wi wo, maana ware ruwaaɓe ɓen fuu. Mo sakkitirɗon warde e ruwaaɓe ɓen, ƴetton tetekki makko ɗin, tawa on warii kadi karamokooɓe église ɓen fow haa lutti gooto, ƴetton tetekki o lanɗo sakkitaaɗo wareede, ƴeɗɗiron, haɓɓiron daande o karamokoojo luttuɗo mo waraaka, wariron mo ɗum ɗon. Yaani ruwa sakkitiiɗo on warde e karamokoojo église sakkitiiɗo on. Maanaa ɓe sortondira e royaume on, ɓe sortondira kadi e église on. Ko ɗum wonnoo pancarte révolution française on. Amma communiste ɓe ɓen, kamɓe ko honɗum wonnoo pancarte maɓɓe on? Kamɓe pancarte maɓɓe ɓe inni: "Addiinu afyun ash-shu'ub." Ɓe wi wo kamɓe wo diina ko ɗum woni drogue e jamaaji ɗin. Wo diina drogue e jamaa on. Bonna e haqqille maɓɓe ɗen. Ko ɗum waɗi diina kan ko yo pottine fes e jamaa on, naa yo ɓe ɓattondir few. Ko waɗi diina, si tawi jamaa on no jogii diina, ɓe huutortaake no lamɓe ɓen faaliraa non. Kamɓe kadi ko ɗum ɗon, communiste ɓe ɓen ko ɗum ɗon wonnoo, ko ɓe wonnoo e yaltintinde, ɓe ewnoo kadi ɓe nodda e muɗum. Jooni noon, si en arii e ñaawoore o almaniya, ɓee ɗoo, o mouvement ɗoo hannde wi'uɓe diina kan wonaa yo jillondir e ngurndan neɗɗo on, ko yo diina wonu feere pottitoo to, wona ka juulirde ton, sokee ton, wota yaltu ton dey, wota yahu ka marché, wi'a ɗum ɗoo no harmi, ɗum ɗoo no dagii, wota yahu ka atelierji, inna ɗum ɗoo ko janfa, ɗum ɗoo moƴƴaa, ɗum ɗoo no harmi, wota yahu ka birooji, inna ɗum ɗoo, oo ɗoo e oo ɗoo duwaaka jooɗodeede, oo ɗoo e oo ɗoo, ɗum ɗoo no harmi, ɗum ɗoo no, wota yahu ka politique, wota yahu hay nokku e ngurndan yimɓe ɓen, wota wi ɗum ɗa no harmi, ɗum ɗo zina en no harmi, yargol beere no harmi, cigarette no harmi, dorogu no harmi, e mo waɗi ɗum ɗo, mo duwa waɗede ɗum ɗo, mo wujji e junngo ngon taƴe, mo jeeni yo focce si tawi na ƴettuɗo, na ƴettaɗo ɗum. Yo diina kan yo deƴƴu ɗum ɗo, yo terto fes, diina kan yo luttu hakkunde neɗɗo on e Allah. Ko ɓe wino kon, "Ma lillahi lillahi wa ma li Qaysara li Qaysar." Ko Allah jeyi kon, ko kanko jeyi, ko Qaysara lanɗo on jeyi kon, ko kanko jeyi. Mana lanɗo on kanko jeyi administration on, kanko jeyi politique on, kanko jeyi militaire on, kanko jeyi économie on, kanko andi ko watte ton e ko accete. Allah kanko kadi ko honɗum o jeyi, ko juulirɗe ɗen, juulugol ngol, horugol ngol, hajjugol ngol, zakkugol ngol, ɗum ɗon pet. Wota Allah feƴƴu yaha ka Qaysar, ka lanɗo on jeyi ton, wota lanɗo on feƴƴu yaha ka Allah jeyi ton. Ko ɗum ɗo woni, tigi tigi on woni ma'ana e nde mojobere ɗo ma nde fedde wi'etende al almaniya. Nde noon fedde hannde no ɗuuɗi, sen ndaari hannde ɓurɓe ɗuuɗude e jannguɓe e juuɗe, e ɓe hirnaange, ɓe juuɗe portoɓe ɓen, tawa hiɓe jogii o idée ɗo. Si a janngi diina haa a heɓi doctorat e muɗum, a heɓi professeur e muɗum, ko ɓeynata a yiɗa fodde heɓde juulirde ka julna. Ɓe foddindinatama e ministère, ɓe foddindinatama e wonde directeur national, ɓe foddindinatama e fewjude hay nokku, na ka justice, na ka police, na ka gendarmerie, wona hay nokku. Yani an kan, ko ya waɗa tun kaftanu maɗa, waɗa kufunu, yaha ka juulirde, julna yimɓe ɓen, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗo hatti, buy ko ɗo, ko ɗo ɓe sikki ko ɗo hatti. Ɓe annda noon, diina l'islam ko diina hunnuka fii ngurndan neɗɗo ɗam fuu, no ka nder l'islam, watti ɗon noon fii laakhara makko ko on no heɓirta laakhara moƴƴo. Ka l'islam, ngurndan neɗɗo ɗam fop ko lotisa ɗum. No woodi ko o yamira yo waɗu, no woodi ko o haɗa. Ka l'islam, poste ji ɗin fuu, julɗo no waawi wonde e majji. No waawi wonde président de la république, mo waawi wonde chef état-major interarmes, mo waawi wonde ministre, premier ministre, mo waawi wonde e ministère ji ɗin fuu e kala poste, mo waawi wonde e hoorejo ka douane, mo waawi wonde hoorejo ka police, mo waawi wonde hoorejo ka gendarmerie. E golleji ɗin fuu wona poste on woni ko harmata, ko golle golluɗo on ɗon harmata ma dago. Donc l'islam on no yamiri en wonde sen ɗaɓɓa jawdi, no wallini laawi ko honno reweten ɗaɓɓiren jawdi ndin, no harmini riba, no dagini laawi dagiɗi ɗin fuu. L'islam no haali si tawi gere yani, goɗɗo ari yani e ma fi gere, ko honno yottorta, haa wa honto hattata yotturgol mo. No harmini tooñugol, no harmini yangol e hoore goɗɗo tooña, no organisiri no gereji ɗin waɗirte non, no relation ji ɗin waɗirte non, no sulfuji ɗin no waɗirte non, no politique on no yarata non fuu, ngurndan neɗɗo ɗan ɗan fop majjan, l'islamu no yamiri ko honno o yarata e nder majjan, fii wota o feggo e ko mettata Allah kon subhanahu wa ta'ala. Joni non, nde wonno ka l'islam harayno toon piiji goo welay ɗi wonki, kono l'islamu no andi ɗum ɗon lorray wonki kin, lorray jom makki, haray hino harmina. Joni noon ɓeeɗo almaniyankoɓe, yiɓe faalaka diina, sago maɓɓe kala ko wonki maɓɓe kin noddi wi'i ɗum ɗo yo no faala, wota goɗɗo wiɓe o woye ɗum wattake. Siki wi ko henken, ko yonti addu henken on, honka o yara haa ɓernde makko ɓutta. Siki yi jiwo labaɗo woni o ƴettama, o ƴettumo woni o ƴettama, ko yo etono o hendorta mo wo, o hunta haaju e makko. Wa mummunteji ɗin. Se ko fi jawdi, no ndi heɓorta wo, woni riba no ton, woni, jamfa no ton, détournement no ton, ɗum ɗo, ɗum ɗo no ton, haccitande maɓɓe ala, ko yo jawdi ndi, ko yo ndi heɓo tun. Bi maana, kamɓe ko wigol no harmi, ma no dagi, ɗum ɗon na yo ɓatto fi golleji neɗɗo on, ko yo tertode e faale makko, e ko wonki makko ki noddi e mum kon, ko ɗum woni, o mouvement ɗo ko wiyete al almaniya. Ɗum ɗo noon no hulɓini hannde ko waɗi leyɗe julɓe ɓen ɓurɗe ɗuɗde ɗen hannde. E julɓe fayda ɓurɓe ɗuɗde ɓen, ɓe lanni jaɓude ngol laawol ɗo. Ko waɗi wonki no wela ɗum, heɓe jonnede liberté. Wiyede an, probléme ala ɗum ɗo, na probléme, ɗa wawi wadde ɗum ɗo, na ella. Ɗum no wela wonki. Kala noon jokkuɗo ɗum, haray sakkitode makko ko ka yiite jahannama. Oɗo mouvement ko mouvement yaltuɗo diina, añuɗo diina, ko l'islamu ñawata e hoore ɓeɗo ko ilhad, yani ko yaltuɓe e diina, ko murtad, ko murtuɓe yalti ka diina. Si ko l'islamu fewjayno, ɓeɗo fof ko yoɓe wiye yoɓe tuubu. Si ɓe tuubi, ɓe ruttike, ɓe yilti ka l'islam, ella o ala. Si ɓe yiltaki ka l'islam, ɓay ɓe woni poson e jama on, haray ko yoɓe, ko opération yo waɗe, teral ngal taƴe. Si tawi ndikkata ko yo taƴe, haray ko ɓen ɗon ko yoɓe ware few, fi yo jama on yo hisu e boneji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi Nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki fi andingol en wonde neɗɗo on wona yo rew adna on ɗo. Wona yo won kanko yangi makko kin fof, wakkilare makko nden fof, e hattirde faale makko on fof ko fi adna on tun. Laaɗo maaki, "Ta'isa abdu dinari, ta'isa abdu dirhami, ta'isa abdul khamisa, ta'isa abdul khamila. Idha u'tiya radiya wa idha lam yu'ta lam yarda. Ta'isa wantakasa." Laaɗo maaki, halkike maccinɗinnaniɗo mbuuɗi tun, tawi ko mbuuɗi o rewata. Ko ɗum ɗon ka mbuuɗi rewni mo o reway. No ñooki, no henti, no ka rewni mo o woni maccuɗo mbuuɗi ɗin. Oɗo halkike. Ko non kadi jogiiɗo faaleeji, conci labaaɗi, jaahuuji, kohoyaagal, oɗo kadi halkike. Ko non kadi jokkuɗo, faale reedu, ñaameteeji, ko welata ɗum fof, ko hendi wu ñaamay. No harmi, no dagi, haccitande mum ala. Laaɗo maaki oɗo kadi halkike, oɗo o junnitaama, haqqille makko ɗen junnitaama, kanko tigi o junnitike. Si tawi woni neɗɗo, haaju makko on wo ko aduna, haray no hulɓini. Allahu darani en ka deftere makko. "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun." Allah daali mo no faala ngurnan aduna e cuɗaari ngurnan aduna ndin tun, Allah okkoray mo ɗum ɗon. O newnanay mo ɗum ɗon, heɓo beru ko Allah arsiki mo wo e muɗum, o heɓa ɗum ɗon. O wi ɓe ɗo non, kala hara ɓe mara to geɓal few, kala ko ɓe golluno haray ko ko boni, haray ko yiite ngen tun ɓe mari, kala hara tan yo Allah dandu en wadde sifa ko ɓe ɗo waɗi ko. Idan haray, ko ɗo wonde nge darade, toɓɓere nden hinde juuti, inchallah no gasa ka arɗen e mayre e sa'aji goɗɗi goo. Haray ko anintineten tun, ɓe musidɓe meɗen, jannguɓe e gandal portoɓe ɓen, janngu gandal portoɓe ɓen wona ella. Yo ɓe janngu gandal portoɓe ɓen, yo ɓe janngu technologie on, yo ɓe janngu kala gande nafayɗe ɓiɗɗo Adama on, kono noon yo ɓe heddu ko ɓe julɓe. E ella ala, wona ingénieur jo julɗo, wona docteur jo julɗo, wona, kala ko wawɗa wonde e gande aduna ɗen ɗo, sa faala a moƴƴina e avion, sa faala a, ko an sincata internet, sa faala ko an watta ɗum ɗo e ɗum ɗa, ella o ala. L'islam no newni, no wakkili yimɓe ɓen, yo ɓe ɗaɓɓu gandal, yo ɓe ɗaɓɓu gandal nafowal, ɓe naftora, ɓe nafa yimɓe ɓen. Ella o ala, kono heddo ko a julɗo, heddo ko a julɗo tawa ko harmi kon, ko l'islam harmi kon, a harmi, ko l'islam harmini kon, a harminay, ko l'islam yamiri kon, a waɗay, ko l'islam haɗi kon, a accay. Ɗum hatta joɗɗa e bureau maɗa, ɗum hatta golla e poste maɗa, ɗum hatta yaaka atelier maɗa, ɗum hatta wirina avion maɗa, ɗum haɗata dogina baton ma waɗa, naata e internet, fubboɗa waɗa ko falɗa, so tawi ko e nder ko dagi kon. Kono noon, janngugol ha hayka diina, haray on tigi hayki moƴƴireji mum ɗin fof, haray ko ɗum ɗon woni ko wasiɗe wota yimɓe ɓe janngu ngal gandal ɗon, ɓe janngu ko nafata kon, ɓe acca ko nafata kon. E portoɓe ɓe jogii piiji nafooji buy, janngen ɗin piiji nafooji e juuɗe maɓɓe, ko lorrata kon tertoɗen. Hay si ko e juuɗe julɗo noon, so a yii ko lorrata, wota janngu e juuɗe makko. Wano mbileyaagal e ko wayrata mum, julɓe goo no woodi wonɓe janngude ɗum, e janngina ɗum kadi, ɗum kadi dagaaki. Wona yigol fii gon tigi ko julɗo, ko wowli o haray, ɗum ɗon haray no ƴettete. Ndaarete ko nafata kon ƴette, ko lorrata kon acce. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawrindin en e sawaba, yo Allahu waɗu konnguɗi men ɗin e kuuɗe men ɗen fof hara ko sabu makko kanko tun woni ko wowlirɗe, woni ko waɗirɗen, wowlirɗen. En torki Allah ɓe heɗitiɓe kadi, yo Allah nafirɓe ko ɓe woni e heɗade kon. En torki Allah ɓe yolorɓe e nde fedde almaniya ma o mouvement almaniya, e wiiɓe nayo diina kan ukkito hay nokku, yo Allah fewnuɓe, yo Allah artirɓe e diina kan, yo Allah waɗu diina e limanu ka ɓerɗe maɓɓe, yo Allah tabitin en fof e hoore goonga, yo Allah timminir en limanu, yo Allah jaɓan en korka men kan e dewe men ɗen fof. Haray ko ɗon wonɗen e darade joni to micro on, musidɓe heɗitiɓe, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.